do e Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon onon gonirɗon on calminama ɓe hen e jaam waale mon ɓe hen jaam weete mon ɓe hen jaam ñalle mon ɓe hen jaam hiire mon no gowɗen wiide ni tan moni foof e saaha mo woni o salminama e goɗon salminago tawi ko salminago wondugo needi e newari caggal salminde e juurade ko bismade on e yewtere men Olel Pindi TV nde gowɗon hebde kala altine e kala alkamisa ɗo e haalirde mon walla Ayaw Pindi TV sikki ala noon en mbayri wadde yewtere nde no feewi kono tan ko haajuji aduna tan en jafnima hen bandiraɓe no feewi nde tawno machallah ko ɗum woni aduna hen sahaji pelep pelep one heewa ha yimɓe donka wadde ko pour ko wadde kono noon eɗen ciftora e kala e saaha walla kadi eɗen batti hakkillaji meɗen wonde aadi ko aadi bil aadi salade aadi noon ɓe mbi ɓuuri firtude aadi ɗum noon bandiraɓe caggal on ɗumno juutɗo en garti hande e oɗo altine jeeɗiɗi e lewru octobre e hitande ujunnaji 2024 ardude hen e terɗe rédaction no gowɗen ɗum ni tan waɗirde kala e saaha kono kadi lowdi meɗen kadi en gardi ɗum machallah en gardi e Elhadj Abbas Sarr to banggue men ñaamo wondude e Mouhamed Ndim ɓe calminten kono kadi en calmini wonɓe to banggue kaɓirɗe ɗe hono Ali Fall to banggue rési to Jobbo so calminten en calmini dendagal yeɓoɓe ne oɗo saaha kono kadi en calmini dendagal wonɓe galle o machallah ɗum noon lowdi meɗen no gowɗen ni tan wadde ko adi foof ma en gadoro e météo du jour ɗum ko gam mbawen andude weeyo leydi ndi holno finiri hande tawi ma aran en hen e Elhadj Abbas Sarr e ko laaɓi kono kadi ma en paw hen éphéméride du jour yaadude hen Mouhamed Ndim so tawi ɗum ɓenni ma en gaare kabaruji laaɓɗi e ɗemgal Pulaar tawi ko nder e caggal leydi Sénégal kono kadi ma en paw hen ko ɓuuri mantinade e ko kelle gaddane jayndeji leydi meɗen dawri hande oɗo altine ko ɗon noon gaddaten mot de la fin caggal ne jafniɗen wasa en addude woni rubrique aji goɗɗi ɗi ganduɗa ina jeeyano hen ko wayno portrait woni hooli o kono kadi e wondude astuce beauté ko nandi hen machallah ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonata yewtere meɗen kono noon haade men natande bundi yewtere ndi la budda calmodiren e ɓe jooɗodi ɗen e plateau calmodiren e ko adi foof e Elhadj Abbas Sarr to banggue men ñaamo Elhadj salminama mi salmitima Halima mi jarnima no fewi mi salmini musidɗo men teddumo nden ɗon plateau kono musidɗo Mouhamadou Ndim bo calminten en calmindinalngal yeeɓiyankoɓe Pindi TV mais gam enen ñaago Allah subhanahu wa taala e oɗo émission biyeteɗo Olel Pindi TV kala ko wawi yewtede ɗo wawa vraiment famide no hannirta ni noon Elhadj Abbas Sarr Allah jarama a jarama yo Allah wallu en e oɗon fannu Mouhamed salminama mi juurimama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde walla yeɓirde Pindi radio dendagal bandiraɓe tiyankoɓe en calmini ɗum en calmini Elhadj Abbas Sarr en calmini ɓe ganduɗa ko keddito banggue kaɓɓirde to omo ganduɗa ko Ali Fall wondude e Jobbo Sow en calmini min juurimom également mi salminima hande noon somi salminima mi salminto Leelumo naaɓe mi salmina Télémilé mi salmina Labbe mi salmina ha Dinguiray ɗum noon mi salminima mi yima guila puɗɗiɗen ha guila natɗen ɗo ha hande mi yima kono ala aɗa andi enen mbiyeten ko fof ko gotum hande noon hakkillam hooti ko Guinée ko waɗi hakkillama hooti Guinée accir ɗon ha paren on saaha mi haalat min jinmi tan kalna kam guila joni guila fuɗɗa mi anda hol banggue mo daroto toon aɗa andi an ka debbo pullo jontaɗo machallah ɗum waɗi noon so tawi mi yima tan mi siftoro kadi fulɓe wonɓe sous région kayno aɗa siftora a siftorta Ilamor Fila a siftorta hakkude maaje a siftorta fleuve du Sénégal andi ko pulaar yiyata ko payɗi mettodirta payɗi mettodirta min mi yi oɗo debbo pullo jontaɗo tan hakkillam wooti Guinée o haalat de o haalat kanko o haalat holko waɗi nanɗumo e Guinée na e plateforme maɓe jabto holko beele maɓe jabto holko saabi ndimbi holko saabi hande onoma Guinée ala de en tout cas enen eɓen jeɓmen maɓe mbawa addude koɓe mbiyata ko tabarikalla machallah hunde koko yaaji koko sari so mi yino oɗo debbo pullo so tawi ala e sago mi siftoro Guinée so tawi a itti kam jaruguel tan to heedirto min sino nawɗa Mauritanie c'est bon
sa nawino Mauritanie tan mi anda min kom koddiɗo Mauritanie alkamisa maminoma ha Cameroun so Allah jaabi voilà so tawi ko min ko hande kamɓe en ñaagui yeeɓiyankoɓe men yooɓe kalan men vraiment par ce que nandindemi e guinenaɓeɓe ene wawi taw wonko saabi ɗum min kay ko ɗum cikkuɓe jono mi yo laɓɓinanam ɗum mi ronki so yeeɓiyankoɓe garti hen ma en gandu eyyi maɓe gandu gon noon soɓe gartani hen kanko kam haade men ummade ɗum o wattu hen wona so addani Cameroun ɗum noon machallah Elhadj Ba Sarr wondude bo hammen lim Allah jarama on jarama ko ni tan Pindi TV e golloto e muɗum machallah ni kadi welnata gondigal ngal e ko nandi hen ko adi foof en natan to bundi yewtere meɗen no mbiruno ɗen ni tan gudditirten koye météo du jour en jahat régie jobbo so ƴeewi ɗum garten joni e météo du jour. météo du jour e oɗo altine hannde jaadaten hen koye gorko mo tulde dimat Elhadj Ba Sarr hannde ko an arani no météo weeyo hannde ne weeli walla eyyi ko noon weeyo ngo dabiti tan presque mbiɗa andi kam hankkadi woni ke ciltir wonke fonnum ganduɗa hoorema vraiment asmano nen ɓeydi ya labde saabu ko ɗum tigui woni ko feeñi e ɓataki gummiɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal kollirɗo wonde vraiment hannde e nder wertago leydi Sénégal ene wayno ko duule ɓuuri teskinde toon kono ha heddi noon to banggue to ganduɗa hoorema woni Kédougou Kolda Tambacounda Bakel Sédhiou kañum e Ziguinchor Cap Skirring ene hen ɗin ɗon nokkuji kala toɓoli ne tijja tan kono ko wis wona toɓo mo ganduɗa hoorema ko toɓo kewowo doole hani ene tampina to banggue aussi nguleyki ɓe kolliti ko nguleyki kakidiki en tout cas so woodi wulde ko diwan Fouta o surtout le nord to ganduɗa hoorema ko toon woni banggue Matam walla to ganduɗa hoorema kañum woni Podor ko ɗin ɗon diwanuji tan joga jorto moƴƴi peut être ene foti wawde wulde ha no hannirtini to banggue jiki wona ko jiki labtiki ceer wat hay caɗele gotta e cuggi hani kena haɗa yimɓe wawde yaade haaju men to banggue aussi keneli ɓe kolliti hayso keneli godi wuttude wonta keneli cattuɗi wona tan ko keneli kakidiɗi ɗi ganduɗa hono vraiment moni foof no wawi yaade haaju mum hono hannirtini ɓe kolliti hannde e maare haute ko jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe kolliti sanga waktuji sappo e goho pawɗojomaji sappo e goho e ko wiyete ko maare haute ma maayo ngo ƴer ha yetto 1,62 métre kono si a yettima waktuji nogas e tati pawɗojomaji capan tati e goho e on sa kadi ma maayo ngo ɓeyde ngabbude ha yetto 1,66 métre ko fati alhaali maare bas ɓe kolliti sanga waktuji joyyi subaka hannde pawɗi hojomaji nayyi maayo ngo yettino ke 0,69 métre kono si a waktuji sappo e jeeɗiɗi pawɗi hojomaji sappo e ɗiɗi e on saaha ma maayo ngo yetta 0,70 métre hande garen ɗo e lamorgo leydi Sénégal ɓe pinidi hande ko nogas e jeegom degré ɓe ñalda capan tati e ɗiɗi degré sen gari ɗo Thiès ndewen ɗo Tivaouane ɓen pini hande ko nogas e joyi degré ɓe ñalda capanɗe tati e nayyi degré ha hande nder Saint-Louis nder Thiès toon to Mbour ɓen pini hande ko nogas e ɗiɗi degré ɓe ñalda capan tati e goho degré sen gari ɗo Saint-Louis du Sénégal e deftuɗen ko Bango walla Dagana ɓen piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré Saint-Louis du Sénégal toon to Podor Podor noon tawate ko seer Douweyra wuuro Diak Boubou woni Podor tigui rigui tawate ko seer Ngawle Ngourali ɓen pini hande ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalda capan tati e jeenayyi degré Louga finiri hande ko nogas e joyi degré ɓe ñalda capan tati e jeegom degré Linguére finiri ko nogas e nayyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e joyi degré sen gumim ɗon garen ɗo wiyete ɗo Diourbel ɓen pini hande ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capan tati e degré Kaffrine finiri ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capan tati e nayyi degré Fatick finiri hande ko nogas e ɗiɗi degré ɓe ñaldu capan tati e nayyi degré Kaolack kañum ne finiri hande ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capan tati e nayyi degré garen ɗo wiyete ɗo Tambacounda ndewten ko Koumpentoum ɓen pini hande ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré Tamba ha hande keddo ɗen toon to Goudiri walla Bakel ɓen pini hande ko nogas e joyi degré ɓe ñalda capan tati e jeegom degré sen ndiwi to Matam ɓen pini hande ko nogas e jeetati degré ɓe ñalda capan tati e jeeɗiɗi degré sen gumima ɗon garaten koɗo ganduɗa hoorema woni Kédougou toon de toɓon tijjat toon hayso ko wis ɓe kolliti ɓe pini hande ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capan tati e nayyi degré Kolda hande ndewten ɓen pini ko nogas e tati degré ɓe ñalda capan tati e nayyi degré sen gumim ɗon garen ɗo wiyete ɗo Ziguinchor ndewen ɗo Bignona ɓen pinir hande ko nogas e tati degré maɓe ñaldu capan tati e joyi degré ha hande e nder Ziguinchor toon to Cap Skirring ɓen pini hande ko nogas e joyi degré ɓe ñalda capan tati e goho degré Sédhiou woni région battidiɗo e nder leydi Sénégal ɓen de hande piniri ko nogas e tati degré ɓe ñalda capan tati e joyi degré
intégré toon to Sédhiou toɓon tijjat toon hay Bignona walla Ziguinchor aussi toɓon tijjat toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ɓattaki gumdiɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal gonɗo toon to Bowal laaɗi diwoje Léopold Sédar Senghor. noon Allah jarama jarama Elage Abbas Sarr humpito ngo laaɓi Elage mbiɗa hankkadi asamane o fuɗɗima laabde hankkadi firti ko mataw joni natanen dabbude eyyi ko noon aɗa andi mbiɗa heewi wiide mbimi enen fulɓe enen jogui konngol mbiɗen mawɗo heewi haalde ko wona gonga tan ko ndungu donc asamane o hay goto wawa ɗum définir mais météo ko holliti ko sa ƴeewi a tawat tigui rigui gonɗen ke ciltirɗe ndungu ɗum waɗi an kam aɗana heɓano dabbunde nde eyyi mbeɗen heɓano no fewi ko noon noon Allah jarama jarama andal gonmi ko heblanade sa yino gardimni hande nane no garɗani min kay cikkanumi leegal mon ko jangi hande hande ko jangol ittula ko jangol ittim tan ɗum waɗimi ko ɗum waɗi noon ere kadi hande jogui dogdu nde gummotoɗa toon nde machallah taw kone lawɗi no fewi machallah surtout min à chaque fois so mbiɗa ara que 5 heures du matin tan kewmi ummade ka jontaɗo noon a jiida e Mouhamed ala Mouhameden aɗani Mouhameden kañumen ko sukaɓe ƴiƴam cukalel e ƴiƴam mawɗo wona gotum ƴewrat ɗum Mouhameden ko sukaɓe tiɗɗi ko noon Elage Abbas Sarr Allah jarama jarama wula ceeɗu woni e wula ceeɗu woni ko ɗum haala mawko ko haala ɗum ɗo fof joni ɗum fof kadi ndesa nden ɗum alkamis inchallah mami adda enen de alkamisa kam maaro ok non alkamis kay ko ñalawma plateau spécial poɗɗen wadde inchallah so hawre welede Allah ɗum noon amara ma dañe commentaire uji ɗi waɗɓam ɓema on dissertation e ko yettino e wula ceeɗu ma won joni waɗɓe commentaire andi minen komin fuurankoɓe noon enen komin fuurankoɓe wi enen gen fuurankoɓe ala an ka terunaji laɓe ala kanko Dakar min oyi komi guinenaji ala min wona Dakar naji koy komi fuuranke fuuranke de namdo jarguel naɓe jiiya mi muti e maayo jarguel nge ha tampomi ko noon ɗum noon Elage Abbas Sarr Allah jarama jarama to banggue météo ko wona ɗum bandiraɓe joni joni o pawaten hen ko éphéméride du jour joni joni en duttoto to rési garten éphéméride du jour Mouhamed no gowɗa wiide mi taw ñalawma tawti bandum ko ɓuuri mantinade eko jolno e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi e ñande jeeɗiɗi lewru octobre no mbiruɗa ni sohna Alima ñalawma tawti ñalawma bandum hande noon min taabo jehen e jeeɗiɗo octobre tawi noon hawrata koye jeeɗiɗo octobre hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ko mbiyata ko 1857 7 octobre walla mbiyen jeeɗiɗo octobre 1857 ko nden de fuurankoɓe janno e ɓe ganduɗa ko kañumen goni français walla mbiyen colonial en toon to diwan mo Matam ɗum noon ko caggal nde ɓe keɓno ni yamirore on mo ganduɗa ko gouverneur Louis Faidherbe bomo ganduɗa yino yo mbat tigui kolol tawi ko teppol fawde ha joni ko wiyete ko e palol dande maayo ngol to banggue juulagu hakkude ya garta hakkude leyɗele ɗiɗɗe walla mbiyen keeri ɗi ko taw ene wona kadi teppol hadde ni ko wiyeteno to banggue guuro o mo ganduɗa ko Elage Oumar Foutiyou Tall kam e ɓe ganduɗa ko kono mum ko nden tigui kamɓe ɓe ganduɗa ko fuutankoɓe pilnitere mbi ɗum ɗon latota ko hawruno ko jeeɗiɗi octobre 1857 ƴeewoyen jeeɗiɗi octobre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ko mbiyata ko 7 octobre 1962 ko nden tigui de sosa oɗo komi mbiyata ko fédération tawi ko fédération nationale des associations culturelles musulmanes du Sénégal moɓe mbiyata FNAC MS kon on mbiyen fédération noon nde wayno mbiyen kolol mabɓe gadunol ɗum noon jooɗi ko ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal wonno ko jeeɗiɗi lewru mars 1975 ko nden on fédération nationale des associations culturelles musulmanes du Sénégal jooɗi ɗo e lamorgo leydi Sénégal ñalawma tawti bandum ƴeewoyen jeeɗiɗi octobre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi goho 7 octobre 1991 ko nden de wonno ruttuno e joomum o mo ganduɗa ko Cheikh Mouhamed Ma El Ayni mo ganduɗa ko kanko woni joyoɓo eɓe joyoɓo mo ganduɗa ko halifa général tawi noon ko ngol ɗo lawol walla mbiyan tarik hadriya e dunde Afrique kanko noon siftinde o lomtino ko tigui ko mawni ko mo ganduɗa ko Cheikh Sadou Bou
wo hayyartu tawnoɓe mbi ko sa nani Cheikh Sadou Bou ya yi wo hayyartu kanko Cheikh Sadou Bou mo ganduɗa ko mawniraɗo o mo ganduɗa ko Mouhamed El Ma Ayni ko kanko tigui o lomtino on ɓurɗo andirede Cheikh na Toufaye kanko mo ganduɗa ko Cheikh Sadou Bou ɗum noon wonno ko ñande 7 octobre 1991 ñalawma tawti bandum ƴeewoyen hitande ha joni 7 lewru octobre hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko mbiyata ko 7 octobre 1992 ko nden tigui kadi sosa oɗo école mo ganduɗa ko école nationale de développement sanitaire social tawi noon ko onne wayno mbiyen ko rendini ko ɗen école aji ɗi ganduɗa ana mbaɗa ko yiyete ko to banggue formation paramédical e social gam tigui wawde wallude ɓen ɓe ganduɗa ko kayen dillata to banggue safaro cellal wawde dañde kadi ko yiyete ko jangde moƴƴere gam wallidde ɓesguji ɗi to banggue wonande cellal mumen hani e juɓɓude golle ko fatuno e cellal ɗum noon wonno ko 7 octobre 1992 sokhna Alima ko ɗon tigui uddirten éphéméride du jour ñalawma tawto ñalawma bandum noon e ñalawma tawtuɗo ñalawma bandum Mohamed Ndi machallah nene humpito ngo machallah waɗi fayida mboɗo sikki tan bandiraɓe keeɓi hen famamuya no fewi kono noon en pawat feɗenu meɗen tan jobbo so tawi ene heeɓo ɗo battidirɗa ɗo woni éphéméride mo 1992 o école nationale de développement sanitaire et social voilà ɗum ɗon ko gam ɓamtare cellal école mo ganduɗa waɗira ko gam ɓamtare cellal kono kadi e social o ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa guila nden ha hande ine teskoye ina hen wonde kay oɗon école mabɓe ina waɗi ɓeydare no fewi performance uji machallah baɗɗi fayida kono kadi wonko yaltat toon to banggue wittoji mabɓe eko nandi hen ɗum ɗon Mohamed holko ɓeydata hen eyyi no mbiɗa ni on école wonande école nationale de développement sanitaire et social kamɓe mbiyata ɗum ANDSS ko école mo ganduɗa vraiment to banggue sa ƴeewi wonande e kala saaha haralde nde ganduɗa nde yalta toon to banggue formation joomum jangguinede ko yeytuno to banggue e sengoji to banggue cellal tawno eɗen gandi ene waɗi sengoji ene waɗi yeteɓe psychologue ne waɗi yetoɓe ophtalmologue ne waɗi ɓe ganduɗa ko sage femme em eko way noon hay ɓe ganda kañumen gonata e pharmacie ji ɗi donc vraiment en jiiya quand même to banggue formation ji mabɓe so tawi jomum yalti toon heewi wadde batte ɗe ganduɗa ko paydunde e ɓen ɓe ganduɗa surtout to banggue discipline o ko hunde wonde fayida tawno hande surtout ɗo e Sénégal ko hunde nde cohluɗen sen ƴeewi kadi to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko hewɓe ummade to banggue koninkoɓe nattoɓe e ko wayno hôpital principal nattoɓe to banggue ko witno e to banggue safrude wawde wallude yimɓeɓe kadi e sengoji ɗi tawno sengoji ɗi ndi certi ko yimɓe ɓe ganduɗa quand même vraiment ana nooti ko en nooti wonande indeji mumen to fannu cellal surtout to banggue discipline o an tawno eɗen ngakka ɗum ɗo e Sénégal en jiiya kam hen saahaji won caɗele baɗoji en kalata ko mbiyata ko usurpation de fonction walla ko way noon ko jomum na jangga ha yalta rewɗo ɗo foti ɗo rewde ha yalta kono tawa needi ndi discipline o ana heddo ɗum ɗon kadi ene waɗa teppol jomum addude wadde kadi batte e structure mo woni e ko wayno par ce que en jii caɗele baɗoje e kala saaha hôpitaux ji ɗi ganduɗa so tawi en jeehi en jii ko kewno ko Tivaouane en jii ko kewno ko hôpital Idrissa Pouye ko way noon donc ana moƴƴi waaɓe ni hande ɓe mbawa wallede toujours laamu ngu wawa sembindeɓe tawi eɗen mbawa dañde toon sukaɓe ɓe ganduɗa toujours en jii hande étudiant ji surtout université UCAD UGB ɓen hande ene dokka opportunité wawde vraiment yaade toon waɗede formé ko way noon so tawi an a dañi moyen tawi koye gon sengo mbawa waɗoyde formation ma hande Sénégal quand même eɗen manquira ɗum surtout mbaɗaɗo formé heɓa discipline mo heeɓe o tawi so yalti aɗa waɗa wona notiɗo critère uji ɗi foof ɗum ɗon ko hunde sohlade Sénégal sinno banggue cellal koko ñawi bof en jii quand même mataw ko ɗiɗo dumunnaji tan yimɓeɓe deƴƴi seeɗa kono saaha foof ene wona débat ji ɗi ganduɗa ko par rapport e santé Sénégal to banggue darde kamɓe ɓe ganduɗa ko dariɓe cellal ɓe probléme aji taweteɗi hen ndi
e komin mbiyata ko négligence uji ɗi ganduɗa hande ene tawe structure uji ɗi c'est à revoir sen dañi waɓe no ɓeeɗo wawde kadi ha joni wallede beele ene mbaɗa renforcer ɗum ɗo systéme sanitaire o ko hunde wallore no fewi sohnali mum ko noon hunde wallore no fewi tengti eko wiya Elage Abbas Sarr ko développement ɗum ɗon ko ɓamtare ete kadi guilande ɗum darna ha hande yiyama kam wonko yaltat toon ganduɗa ko yimɓe waɗɓe fayida nde tawno guila e wittoji ha e jangde nde ha e foof ina tawe toon eyyi ko sababu o sah sa ƴeewi tan hay ko inde nde no somiri ni ko école nationale de développement sanitaire social et social ɗon joni sa ƴeewi ko kawtal duuɗi kewɗe ndendata ɗe ganduɗa ma duɗɗe kañum men himmu men tan ko ɓamtude kala ko fate cellal ha nawru ɗum yeesa surtout hokkude wadde renforcer capacité jomumen ɓeydan ɗumen gandal ngal ganduɗon ɗumen ɗum waɗi à chaque fois wittoji kadi kala ko gonɗa saɗa ɓeyda witto tan à chaque fois a ɓeydoto wadde hen a ɓeydoto towde hen ɗum waɗi ko ɗum hunde wande fayde en tout cas so artirama hollitat tan ko vraiment ha hande yimɓe en gacci haqqillaji men saabu afo ngaalu ko cellal noon ko cellal woni afo ngaalu ko ɗum de woni ko Pulaar wi ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno éphéméride 10 jours joni joni en payate rogere men wonde woni kabaruji jehen resi garten kabaruji men gudditirten koye ɗo e nder leydi men Sénégal tawi gadortoɗen ko alhaali jangde caggal nde ɓen jangguinoɓe gudditi kañumen guila ñande tati nduɗo lewru nde gonɗen hande oɗo altine jeeɗiɗi lewru octobre ko sukaɓe janggoɓe ɓe ko kamen tigui nodda gam fuɗɗitade nden jangde mumen e oɗo année scolaire 2024 2025 ɗum ɗon noon ko e nder leydi ndi kala no didori kono tan de ine gasa ma won duɗe ɗe ganduɗa keɓata oɗon fartange nde tawno gonkali ɗi e oɗo saaha kay ko hunde sattude guila e ndiyameje ha kay e kaɓirɗe ɗe ganduɗa pewani ɗum ɗon foof ina tawe e nder leydi ndi kono noon ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni ardiɓe ɓe oɗo saaha kay nana daari lang beele tan jangde nde ine fuɗɗite hayso woni ubbitay jangtay wawata heɓade kono ɗum kalen e alhaali président Macky Sall woni hoorejo leydi jaltuɗo o kanko kay o ƴetti pellital dartinde kala dille makko ɗe ganduɗa yoytuno tigui ko e ngal ɗon walla ni nde ɗon jonde nde ganduɗa Emmanuel Macron suɓinomo mbo ɗum ɗon ko yowiti envoyé spécial du pacte de Paris pour le peuple et la planète ɗum ɗon noon ina wayno de o ƴetti pellital dartinde ɗum ko caggal tan nde kay o toɗɗa e ko yowiti e ardade liste mo ganduɗa kañum tigui woni liste tahaw wallu Sénégal e ko yowiti ɗiɗo sumgoji e ɗi ganduɗa ko sarɗiyankoɓe tijjaɗi ñande sappo e jeeɗiɗi darotondu so hawri e welede Allah ngal ɗo pellital noon yidde makko foof ko dartinde ɗum ñande jeenayyi lewru nduɗo ndu gonɗen ɗum ɗon noon ko caggal tan batu mawgu yowitinko e durabilité tawi yuɓɓinte ko toon to nokku biyeteɗo Hambourg ɗum ɗon noon ko toon to leydi Allemagne kona ɗum kalen e accident ji ɗi ganduɗa ha hande ina jokki teskede e nder leydi men Sénégal ɗin accident ji noon ha hande ina jooɓo pittali ñande asen nde kadi won accident waɗi ɗum ɗon koye RN1 woni route nationale numéro 1 hedde croisement Diosmone e diwan mo Fatick hakkude camion goto mo ganduɗa ko frigorifique wondude e camion goɗɗo e nder ɗum noon pittali ɗiɗi keddima hen kono kadi waɗi ɗiɗo gañiɓe hen tawi ko gañanɗe musɗe no fewi ko ɗon e ɗon noon ɓe paara toon to safrirdu diwanuru ndu on diwan mo Fatick jehen caggal leydi tawi gudditirten ko toon to Mali ine foti toon fuɗɗade e oɗo altine hande procès woni kay ñawore ɗaɓɓande tawi nden ñawore de jeeyi ɗum ko biyeteɗo Etienne Sissoko kanko noon ko économiste ɗum ɗon noon ko caggal tan nde o happanano duuɓi ɗiɗi dumbirdu e lewru mai ɓennudu ndu kadi noon fawa e makko fodde million ngaji 3 e kalis CFA tawi ɗum ɗon ina hen kadi fawi dommage et intérêt sababude kadi atteinte au crédit de l'état kanko on gorkajo noon e siftinde e 2023 ko nden tigi o ɓayino deftere o wi hen wonde kay laamu ngu woni kay oɗon transition tambi ɗo laamu ngu e oɗo saaha toon to Mali koko hertori oɗon fannu e ndin leydi mabɓe gayniren to dowla Tunisie toon caggal sumgoji mabɓe
lefol laamu ɓe juɓɓinno hanki e aleto ina wayno won kay sondage holliti wonde on mo ganduɗa kañum tigui woni hoorejo leydi mabɓe jooɗinoɗo hono kay Saïd kanko tigui fooli e ɗiɗon sumgoji guila e premier tour ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde kay o heeɓi hen ko ina wona 69 e kala temedere nde ƴettuɗa e daaɗe suuɓiɓe ɗe ɗum noon woni sondage mo ganduɗa ɓayyinama e hanki e ayawo gendire habrirde awawo habrirde mabɓe gendire ɗum noon caggal tan nde ɓayyina ina wayno battini no feewi e on terni toon to leydi mabɓe gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko jubbunoɗen e kabruji nder e caggal leydi oɗo altine hannde ko noon Allah jarama jobbo soto banggue rési noon Elage Bassar hande o kalten e to banggue kabruji ɗi koye alhaali on mo ganduɗa kañum woni président Macky Sall e oɗo saaha kay hollitama wonde pellital makko foof ko joɗɗinde ko yewti e on envoyé spécial mo ganduɗa Emmanuel Macron tottinomo ɗum caggal nde o gaynuno laamu makko ɗo e leydi Sénégal hande o sababude ɗiɗo sumgoji o ƴetti foof o hankkadi pellital makko ko wattude e juuɗe on o wawa wadde ko ɓe mbiyata ko focus peut être e ɗiɗo sumgoji an holno jiiruɗa on fannu en fait min miɗo hen banggue mbiɗo ɗes ɗum yonnade seeɗa yonnade ɗum wona par ce que kanko président Macky Sall arde mum nde hande jeeyede ɗiɗo sumgoji hani ene arda on ɗon liste mo ganduɗa ma ko coalition mawɗo he coalition mo ganduɗa ma ko temedere e capanɗe jeegom parti hande pour l'instant ko ɗum woni e limede on ɗon coalition fitti ko coalition mawɗo nande tan inde président de la république ancien président woni Macky Sall enen gandi ha hande guille ɓesguji ɗi ene kedde makko hay so tawi kanko wonɗo saahaji ɗi ganduɗa hoorema joomum taw hankkadi haari par ce que ndo yalta ɗo sa ƴeewi haqqilo e ley kanko o wi tan kankadi o haari leydi ndi hankkadi vraiment seɓe gaari e o woppat o yaha lawol makko kono enen gandi won kadi konguiɗo daɗɗuno wonde Sénégal ke nder fittande makko woni joni noon min haqqillam tonggui est ce que wona on Sénégal mo wenno ke nder fittande makko woni hande Sénégal yimɓe hewɓe nen jii ene dalƴa nen dalƴa par ce que régime kesso hande garɗo kala keɓe eɓɓeno walla kala keɓe kaltuno e ɓesgol ɗi hayso tawi eɓen mbaɗa ɗum en manki hayso tawi eɓen mbaɗa mbimi ko manki ko ɓuuri hewde eke mbaɗata ko donc fitti ko Sénégal ɓayde ko enen fof ndendi ɗum mun fof ene jogui kaaƴol nguel ganduɗa ma sa addi a fawi hen ene wawa ɗum nawru ɗum yeeso kanko président Macky Sall wonɗo adduno Sénégal ha yetti ɗon hande so tawi ko waɗa wi ene bonne so tawi omo jogui possibilité no artiri heɓɓitade mbi sikki ko ɗum lawol donc wadde mo nde démissionné on ɗon poste mo ganduɗa ma ko 4P pour min jagguimi ko ɓeydade tengtude walla ɓeydade hollide yimɓe min Sénégal mbeɗa waɗi ɗum tenir à cœur ɓayde sumgoji gaari te ene wawi ɗiɗo sumgoji so tawi mi daari men ene wawi taw ma wodi ko jibinani e leydi ndi hayso tawi wawa ittude foof kam ma waw ustude caɗele jogorɗe wonde ɗe donc mi ara mi daro hen par ce que régime oɗo gonaɗo hande vraiment ko kamɓe ni e koyeɓe mbino noon haade arde laamu ɓe mbi ko parti au pouvoir fotani woppidede e hoore mum par ce que woppidama e hoore mum tan so renaki jogoto doole ɗe ganduɗa hoorema ɗumnen te ko fuɗɗi ko yeede so tawi woppirama ni seɗe joguima doole ene wawi goɗɗum jibinede te taw fotani wonde ene wawi goɗɗum jibine taw wona ɗum foti wonde Mohamed Ndima hande o président Macky Sall démission ndemo e oɗon 4P o woppa sababude ɗiɗo sumgoji an yiyandema ko no Elage wiri ni beele ko widemo ko winodemo wonde kanko de ko machallah omo yiɗi Sénégal walla kadi aɗa ɗamini par ce que eɗen jiiya wonɓe ganduɗa ne mbiya wonde maw ar ɓene mbiya o arata ɓene mbiya ko ɓe pawrimo ɗon tan ko mataw ha ɓe keeɓa won sababude neɗɗagal makko e personnalité makko beele eɓe mbawa hebde ko ɓe jiiɗi ko kono wona kanko omo ara kono kadi woni hen wiiɓe kadi ko garowo mo waɗa bato campagne an no jiiruɗa on bon mi sikkani gargol président Macky Sall ɗo e Sénégal heddi jeeyede mo liste takko wallu Sénégal ene waɗi influence mo wawata wadde joué par rapport e o ɗiɗo élection ji anticipé woni élection ji législative ɗi won influence mawɗo mo jouata par ce que Macky Sall eɗen gandi woodi base walla won électorat mo jogui ɗum ko yimɓe ɓe ganduɗa kañumen
koye Macky Sall tan jaati donc ɗum eɗen ngadi kadi so tawi noon ko haalde gonga wonko golliɗo ko ɗum noon ana yobramo e kala saaha nde o yiiɗi namdade ko yiyete ko defol laamu walla ko ɗum wawi wonde foof ɓen ɓe ganduɗa peut être ko waɗɓe reconnaissance ɓe gandi koko golli ko ɓe itta ɗum ɗon kadi nden hoolare mbawa tottudemo ko influence kono ardemo ɗo kam e gam wadde battre campagne mi sikkani par ce que en jii le 10 octobre on fonno hawru toon les responsables à Paris leydi France on fonno yindirde toon responsable uji koko waɗa reporté waɗa ka annulé mais ko waɗa reporté en jii quand même président de la république nde nguɗo laamu jooɗi e mbayde quelques mois tan seeɗa ɓen ɓe ganduɗa ko hande ko protocole baɗanoɗo détaché gam yaadude ancien président de la république en jii koɓe ittuɓe ɗum en jii probléme aji ɗiɓi mbaɗi créé mais en jii bien ji makko ɗi ganduɗa hande koko mbaɗa bloqué oɗo régime koko waɗi bloqué biyeji kanko hoore jolindi e goɗɗum ko nanet hen wonande ɓe ganduɗa hande ko ɓurɓe ɓattade omo ganduɗa ko président Bassirou Diomaye Faye en jii ñanden que le premier ministre Ousmane Sonko haali to banggue wonande falsification des dossiers plus de 300 milliards mo ganduɗa hande to banggue hakkude ministre des finances et du budget et trésor 300 millions ji on 300 milliards ala foɗɗo ɓe jii to rapport walla ko way noon ɗin 300 milliards ɗo naati ha kanko Ousmane Sonko haali wonde kala hen peut être kanko am waɗi ko nommé directement président Macky Sall Mouhamadou Moustapha Ba Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo e so tawi opi Cheikh Diba o mo ganduɗa kañum wonno directeur de la programmation budgétaire bon jiɗen yiide tan ɗon ɓe keeɓi haalde ma Cour des comptes wat golle mum kala hen ko ganduɗa peut être tawi gonɗi ɓeɗo ko kañumen hande ndewini gueɗe ɗe ɗo pewani ma noto lawol donc je crois quand même wona solution président de la république hay so tawi won statut mo ancien président de la république jogui e leydi mais mboɗo sikki oɗo régime kamɓe ɓe nangan ɗum puisque so tawi on statut ko eɓe ndeni on hurum e mbaɗi ɗum respecté protocole makko en jii quand même no ɓe mbaɗi ɗum ɓe itti protocole makko ɓe ganduɗa ko garde corps kañum rewonno wawde rewindade nden kay kisal ancien président de waɓe ɗum ɓe itti ɓe mbaɗi gelé bien ji mum donc on yiide ne arta e ndin leydi e saaha mo ganduɗa FMI en jii position mo ƴetti e saaha mo ganduɗa premier ministre en jii position mo ƴetti e saaha mo ganduɗa en jii Modis yalti heccanki par rapport e économie du Sénégal to banggue wonande relance économique mo jiiɗeno wona quand même solution yiide ancien président de la république jooɗo heddi noon ko influence tan kono artudemo e Sénégal wadde battre campagne kanko e Karim Wade somi ɗanima hami naata e nder ɗoyli ɗo pindinɗomi so haalni kam ɗum jaɓata wonata ɗum ɗon ko noon Allah jarama Mouhamed Ndima hojomaji meɗen nana doga dartaki joni o tan en payat e revue des titres woni ko ɓuuri mantinade e ko kelle gadane jayndeji men dawri hande. Revue des titres Mohamed hande kadi ko an artata e ɗen kelle hande holko jayndeji ɗi ɓuuri dawrude. président de la république nana tijja Halima Dia en cancima morima puuɗima nana paadi gartugol Macky Sall ko wona ɗum ko duttugol sukaɓe dude janguirde mboɗo sikki ko hen ɓe ɓuuri rippude hande non ko ɗum ɓuuri wonde actualité o sa ƴeewi actualité o hande ko ɗum ɓuuri finirede machallah. Mohamed gudditiren e jayde gendire nde Le Soleil. jayde gendire nde Le Soleil ɓe garti ko e hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye o holliti ko witno e approbation et promesse de soutien du FMI ɓen ɓe gandangal pellital FMI ƴetti ɗum
e o mo ganduɗa kay jogui konngol FMI o arti yiide wonande o saaha ma FMI ƴettu pellital wawde dusodirde e leydi Sénégal to banggue wonande holkiso walla nebbisade ko yitno e ɗen caɗele teskade ɗo e nder leydi ndi kono kadi ko yitno e oɗo audit finance publique maɓe daro hen Soleil arti toon to Médina Gounass Guédiawaye ɗo e Dakar ɓen ɓesguji ɓe kolliti caɗele o saaha ɗeɓe guurata to banggue ko mbiyata ko inondation ji mbiyen ɗen diƴƴe ɗe ganduɗa oɗo saaha nana juuki wonande ngal legal caɗele to banggue kuɓɓam kono kadi caɗele to banggue nden ke kisal Diande Le Soleil yarti hen sokhna Alimo ƴetten Diande Leveil ɓe garti koye setsetal ko mbiyata ko laɓɓina ko yitno noon e ngallo dawal 2024 2025 duttugol sukaɓe duuɗe janguirde ɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kayen goni communauté éducatif en ngal moɓɓiniral ngal ɓe mbaɗi gam tigui laɓɓinde boowe école ɗe ɓe garti hen kono ɓe garti e alsar mo Mamadou Racine Sy o holliti o saaha ala ko woni darde mabɓe so wona dañji ko yete ko boowal sardiyankoɓe to boowal guendire leydi Sénégal ñande 17 lewru novembre 2024 Besbi le jour ɓe garti koye kanko Macky Sall se touche les manches kanko président de la République ɓe garti e dodugol makko golle toon to 4P envoyé spécial ko yitno e 4P noon ko pacte de Paris pour les peuples et la planète kanko horejo leydi ndi kanko Besbi le jour oɗo yene kay ɓe mbaɗi hen namdal gartugol ɗo Macky Sall ma laato walla ala ɗum noon kadi ma taw en gappat ha alkamis garto hen hen sore leydi Allah ko noon alkamisa de o faɗa ɗo alkamis ko ne heewi Rewmi quotidien Macky Sall démission di 4P kanko horejo leydi ndi waɗi démissionné e envoyé spécial 4P gam huccodirde Amadou Ba kam e Ousmane Sonko yi noon ko Diande Rewmi quotidien jehen Diande info ɓe garti koye Mamadou Racine Sy à l'assaut de l'Assemblée nationale kanko Mamadou Racine Sy o holliti o saaha darde nde ko wotere mbeɗa tigui dañje daaɗe kam e sardiyankoɓe to boowal guendire leydi Sénégal gam ɓamtude ko yetno ko ɓamtare faggudu gam rendugo kono kadi wallude ɓen ɓe ganduɗa ko famarɓe doole ɗum ɗo noon ɗum wata ko latade e tuma tigui ɓe jotti toon to boowal guendire leydi Sénégal Diande l'info warti hen Diande l'évidence ɓe garti koye o mo ganduɗa ko GBC toon to impôt et domaine mo ganduɗa waɗi on mouvement mo o yi kanko on mouvement mo ganduɗa ko PIDS kanko GBC holliti o saaha o darima langgem wallodirde e Pastef kono ɓe garti e caɗele to banggue dowri ndi ɓen remoɓe tawireɓe dowri ndi ɓe garti noon to banggue jencude gartam ɗam ganduɗa ko pamɗuɗam to banggue wonande ko yitno hikka ndemaka hunde nde yarani no yiɗirno ni ar sunu momel e rima laamu ngu nde wawata sembinde dolnude ɓen ɓe ganduɗa ko remoroɓe wonɓe e dowri ndi sohna Alima jurnoɗen Diande groupe Futurs Médias nde l'observateur ɓe garti koye ɗiɗo kareli guerre toon to Liban ɓesguji Sénégal naɓe tolniɓe temedde jeenayo ɓiɗɗo leydi Sénégal najo toon to Liban ɓe bindirima kono kadi ɓe beddima e rango ɗin caɗele ɗe ɓe guurata hande oɗo saaha ko yawi ko yacci nde laamu ngu wawata artirde ɓe ɗo e nder leydi Sénégal kono ɓe garti e arrêté ministériel mo Moustapha Maba Guirassy ngal pellital ngal Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo ƴettuno ko yettuno e wonande duttugol sukaɓe ɓe e duude janguirde hay kuule ƴettaɗe en hikko ha ɓuuri tengtude ko yete ko noon voile murnogol kanko Moustapha Maba Guirassy holliti ɗum ɗo kala ma sine e subaka hande o ma nawe e iyaji ɗi kono arti to banggue murnogol ngol ɗum ɗo te wona ha joni hunde nde ganduɗa ko gam tigui ha joni wasde walla huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa ko isayankoɓe walla duuɗe alquran ɗe kanko Moustapha Maba Guirassy kan haala ene tawe e Diande l'observateur pawen hen Diande des médias tribune Diande tribune ɓe garti koye Macky Sall waɗi démissionné e ɗo toon to envoyé spécial mo 4P gam tigui wadde arde ɗo e Sénégal wadde battre campagne kono ɓe garti e Bougane Gueye Dany caggal nde Moody's hollitno wonande caɗele faggudu leydi Sénégal kanko Bougane Gueye holliti ɗum ɗon wona hay goto so wona Ousmane Sonko mo ganduɗa hande o saaha ka kay tigui nde wayno woni mo ganduɗa gakkini ko yete ko ngarɗugol yeeso walla mbiyen ayaw leydi Sénégal e aduna o kala kanko Bougane ko kanko yi noon Diande enquête le duel aura finalement lieu laaɓi hankkadi de ma
jattinare kamɓe kuccodiral watta hakkunde kanko mo ganduɗa ko Macky Sall kamɓe Ousmane Sonko e ɗiɗo sungoji subaɓe dental to bowal gendira leydi Sénégal kono ɓe garti e kanko président Macky Sall nden jonde nde ganduɗa fonno joɗade toon to ganduɗa ko leydi France to Paris hakkunde makko e leader ɓe taweteɓe Alliance pour la République ñande 10 lewru octobre ndu waɗama reporté dirtinama ha e sahaji goɗɗi enquête arti hen gayninen e jayde Sud Quotidien ɓe garti koye udditgol école aji ɗi tawi koye dawal 2024-2025 ɓe garti oɗo saaha noon ne wayno école aji ɗi ma jobbo ko tolni e million ngaji 4 suka pawɗi temedere e nogas eko fawi pawɗi temedere nogas ujunere e temedde 4 e jeenayyi suka hande o ma jabɓo e dunde janguirde ɗe kono ɓe garti e Macky Sall kam e Abdoullah Wade ko witno e oɗo saaha kay tigui jaɓɓodiri walla dokkodiri juuɗe kañumen jatata e ɗiɗo sungoji subaɓe dental caggal nde kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall gonoɗo hoorejo leydi ndi waɗi démissionné et envoyé 4P pacte de Paris pour les peuples et la planète gam arde ɗo e Sénégal wadde battre campagne sohna Alima ko ɗo tigui uddi kelle gadane Robino Diaydeji. Allah jarama Mohamed Ndima golle ma jooɗi peewi humpito ngo laaɓi jobbo so artiranto en tan nde ɗon jayde Sud Quotidien nde ganduɗa kañum battidori ɗen pawen hen feɗenu meɗen mbawen kadi ƴewde rippude hen no hanniri ni tawi koto banggue commentaire moɗon jayde Sud Quotidien eɗen gandi hono no jaydeji kewɗi ni hannde ɓe garti e alhaali mo ganduɗa ko kañum tigui woni alhaali jangde nde noon eɗen gandi ko hande tigui duuɗe ɗe uddita Elhadj Abbas Sarr ɗeɗo duuɗe noon koye année scolaire 2024-2025 ko ina wona million ngaji 4 e temedere nogas e temedde nayo e jeenayo suka kañumen kay hande ma puɗɗita jangde kono noon Elhadj hawri koye gonka kani hawni seeɗa beele hande o koɓe mbiyata ko concept ubbite jangte concept mo ganduɗa vraiment yimdama ɗo guila nden ha hande ne ronkana yo yaaru yeeso walla yo wood boom holno jiiruɗa ɗum e Halima a jarama e kadi en beltinima musidɗo men tedduɗo Mouhamadou Ndim e vraiment riwide titre baɗɗo fayida mbo arti o e dow muɗum ha ni gartene e ko ganduɗa hoore ma ko kañum woni oɗo jayde Sud Quotidien kullirɗo wonde kene tolno e million ngaji 4 e temedere nogas e temedde 4 e jeenayyi suka ene foti ruttitade hande école Halima ko hunde ganduɗo hoore ma concept o ko kalaɗo ni e konngol tan mais baɗugol makko en cuwa yettade hen manam baɗugol ngol tahar men wawde yettade hen tan ko e mbaɗa conscientiser yimɓe ha laaɓa ceer moni foof yo andu l'école et le milieu manam école woni taaridi taaridi ndi ko kañum huufata école so wawi so taaridi ndi wawi hufde école o ha hannirta ni par ce que laamu wawi wadde école tan ko addude école adda jangguinoɓe kono ko rewate ko e nder école o ko taariɓe manam jeyɓe école o manam école ɓe ganduɗa ko sukaɓe men jangata école o ko kañumen poti toppitade ɗum woni ko waɗa création parents d'élèves a faami waɗa création association ngaji kadi goɗɗum ganduɗa hoore ma hande cukagu ɗum hande ina fonno wawde darnade ɗum woni les ASC hande ASC foof ene fotno farmirade min somo woni légal oɗo école ko min école oɗo ko ɗumin ɗum wona parent école o sah waɗa parrainé école o manam école o so ndungu yonti si yimɓe ne poti sukaɓe ne poti artude hen ɓe gara hen ɓe ndema ɗum ɓe pewna ɗum ha feewa guila e table uji mum ɓe poppa ɓe pitta ɓe lawƴa ha laaɓa ceerno taw sukaɓe so gari vraiment gonata ke à l'aise te sukaɓe ɓen ɗon joni so jangguinama ɗum ɗon janggo so mawni kañumen mawni kettoɗon e leggal ngal ko kañumen lamtoto ɗum ɗon mais so tawi on ɗon culture ala kadi awe hakkillaji mumen tawa hankadi ne mbatta hen hakkillaji no fewi en tout cas ko hunde nde ganduɗa ne foti yurnitede saabu hande o ubbita e jangate o ndew haalande e joni ɓooyi duuɓi hande yimɓe ne gone e ngal ɗon jaɓɓal donki ɗum ɓennude donki ni rogere nde manam nana une kono koko ronkana yo ɗiggu saabu ko waɗata ɗum wawde wonde ko ɗum woni ko wonani ɗo ɗum woni ko yimɓe ɓe mbaɗani hande haɗema yiide neɗɗo ne waɗa pelep e jangde nde tan wiye hankkadi ko hande oɗo altine wonni parent ji ɗi ganduɗa nan jooɗi ha hande kañumen kuccanani ni c'est à dire que hon pamirta woni parent ja hande ganda bel ko hande école udditata parani go c'est à dire que kadi ko leydi ndi kadi muusi Halima leydi ndi muusi ha yetti nokku mo ganduɗa hoore ma hande ene fonno taw sindu leydi hande gurnam ɗam ene sattani ha ɓurti tawat ko ene weɓani yimɓe hande kala mo jiiɗani ene waɗa
holno maaro dañirte holno diwlin dañirte holno mais ɗin ɗon holnoji fof sa fawi hen kadi alay sago so école utti alay sago keɓla cukalel ngel guila koltu mum ñamdu mum yardu mum ko nawata école inscription way mais ɗum ɗon fof aussi ummotoke posuji jimnaɓe joni noon so posuji jimnaɓe ngala haydara caɗele ko caɗele mawɗe ɗum saabi hande o won wurɓe kadi fawti hen gueɗel gongel hande comme par exemple won nokkuji e ndiyam koko naati école aji ɗi ha heewi dak comme par exemple hande sa yi Fouta joni ndiyam nan naati école aji sa yi nder Fouta hande wona école aji koko nani ndiyam sa yi nder Fouta hande wone galleji ko ndiyam ko naati toon mais ngala banggue goɗɗo jii so wona école aji so wona école aji donc holno jaltinirta ɓen ɗon joomen galleji en ɓe ganduɗa hoorema ko ndiyam yebti galleji men mbiya ya addu toon sukaɓe jangga ɗo e Dakaru ne waɗi duuɗe kewɗe ɗe ganduɗa ne jogo probléme uddidde sababude won sinistre ji ɗi ganduɗa nane nder duuɗe ɗe mbawa surtout goɗɗum ɗum huuɗo ko ɗum woni ko mbimam ko noon hande welanno taw toutes les ASC du Sénégal kala ASC ene jogui ene waɗi parrainé école jogoɗa école e jungo ma an ganda oɗo école hay goto a rindan ɗum ko an tan jeeyi so waxtu uddirgol yonti an yahat toon lawƴa pewnon ha fewa par ce que vous êtes des jeunes ko ɗum foti wonde kadi ko miñiraɓe mon janggat toon ko ɓiɓɓe mon janggat toon mais pourquoi donc jogade on ɗon esprit e koye moɗon ɗum noon foti ko nattinede e nawetan wiye e wonde une équipe a jouata hankkadi a ala droit joude a fami e compétition taw a waɗani parrainé école joni jangge jaam école o so tawi comme par exemple o laaɓani hay goto namta ko an namte sa waɗani ko foti ko wonde a waɗa suspendre ko hunde fonde wonde machallah te wona hunde sattude hande sukaɓe yahoɓe finoɓe tan kaɓɓa paari men ha tiiɗo paye entraînement kikiɗe goto eɓe natata école o laaɓa gonga kikiɗe goto ene laaɓi hélas plateforme o ko woni to e plateforme o ko machallah ɓe gaari hen no fewi so Allah ɓuuri hen arde quand même ko oɗo gorkajo kanko noon elle ko Mali o inniri hoore makko o wari hen ko Mali o waɗi hen Bamako en tout cas o holliti kam vraiment weltare makko no fewi e salminde en e jarnade en goɗɗo ko baɗiraɗo men wiyete ko Mamzo le caroleur kanko ne omo salmini en omo jarno en vraiment enen calminoma Mamzo en nani ko ƴettuɗo koyngal ɗanniyanke o ɗannima ummimo ɗo ko caroleur wonno ɗo mais o ummimo ɗo hande omon caggal leydi donc enen mbiyamo vraiment chapeau yo Allah newnu goɗɗo ko Sira Sall kañumne en calmini ɗum en jandima Djibi Harouna Ba kañumne holliti weltare muɗum e vraiment oɗo émission battam lammijo Ceerno Sow ko zalika ko noon Abou Sow kañumne arti hen no fewi sosoɓe de kañumen degdiri Ceerno Sow kañum arti kadi wattidi hen ko Abou Nia kañum de holliti vraiment Abou Sow holliti non seulement omo weltini en mais en mbayrodiri e makko walla taw kanko wayri en mbeɗa andi en tout cas omo holliri wonde omi yewni on no fewi goɗɗo noon ko Abou Nia olol wayri arde noon hélas eyyi ko noon ɗum waɗi ɗum woni sababu wadde kanko o yewni en donc enen en jewnimoɓe vraiment sinno ko sagoji men taw kala ndu waktu émission yonti tan en garat mbaɗen émission no hatini kono noon hajuji aduna kewata tungude yimɓe wattini hen ko Abou Nia wi ko weltinima on bandiraɓe enen aussi en beltinima no fewi en beltanimaɓe kamɓe foof kadi machallah saaha foof ɗum ɗo kadi ne waɗa en motivé no fewi woni ne softina en eko mbatten ko saabu ɓatakuji mabɓe ɗi so tawi eɗen keeɓa ɗum ene ɓeydana en ha heewa en beltanimaɓe kono kadi yooɓe gandu enen eɗen mbatte hakkillaji e mabɓe hélas hankkadi en gardama hen ha ɗo Mouhamed kam ene wayno dogui ko noon o doguide alani wonko winoɗo eyyi kono ko wino ko mi wino no yeɓoɓe men ɓe yeɓe garani artude hen vraiment no o dogui donc joni cabboɗen alkamis kam en korot tan ɓe keede banggue gorane dande ɗeɗɗere so wiyomo yaha tan koroɗen mbo wasa yaade wona konngol ma mbayni konngol nam mbayni ko weltanadem e jarnude vraiment dendagal yeeɓiyankoɓe men e hollide vraiment welamma e softede en jogoɗen à chaque fois sin jiiɓe ɓe gonne plateforme o ɓe kollita vraiment yidde mabɓe e kollita kadi hoolare ɓe kesɗitino hoolare mabɓe vraiment enen aussi en galnaɓe jobdi en ñaago Allah tan do Allah hokkata en walla longina en kala kene yewte ɗo taw vraiment en ɓeydo famede en ɓeydo labde yimɓe en ganda ɗum mi salminima mi jarnima mi salmini yeeɓiyankoɓe men kala noon Allah jarama Elhadj Abbas salama Mouhamed Ndim aussi ko noon on mbaɗi assuré machallah goto e moɗon foof ko joguino ko humpito ngo laaɓi en on beltanama no fewi en beltanima kadi bandiraɓe ɓe kala jeeɓatnoɗo en oɗo saaha
en beltanima ɗum en beltanima kadi kala mo ganduɗa haqqille mum e kala e saaha ina woni e Pindi TV ha tengti e yewtere Olel Pindi en jetti jobbo so to banggue régie banggue caméra en jetti Ali Fall bandiraɓe gassi ko ɗum ɗo wonno Olel Pindi TV e oɗo altine hande aadi men so hawri e welede Allah e Olel Pindi ko alhamisa wonata ɗo e nden enen kala yo en gone jaam on jarama. Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy loti do en Dakar njeeyo diri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy loti do en Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy loti do en Dakar njeeyo diri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy loti do en Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon Pindi koy loti do en Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy loti do en Dakar njeeyo diri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy loti do en Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon